e barke ceerno men e seereɓe muɗum ene ñaagui Allah e nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam yo Allah hebbin hono muɗum e ɗum ɗo koye dewal Allah jeeya e koye banggue l'islam jeeya e koye golle l'islam ko hen gonɗen e ɗum noon ɓayri ko l'islam en mbaɗirani ɗum hay hunde so wona ha dewren ɗum Allah mbaɗen ɗum haade yiyane laaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam kala ko woni hen e moƴƴere yo Allah ɓeydanen ɗum kala hen ko woni goofi Allah yo Allah yaafo en hen en ñaagoro ɗum Allah en ñaago Allah ko adi fof yo Allah juunen en gurdam ceero men yo ɓooye ardade en yo ɓooye hippade o ɓooye hippade men ɓooyen rewde e makko barke nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e julɓe Allah jarama on jarama bisimilla mon onon fof eyyi enen mataw golle ɗe nde puɗɗoma enen ko peññinten hen tan ko yettude Allah e tawede ɗeɗo gueɗe e ɗo tolni hande ɗo e minen tawanoɓe guila e nde fuɗɗoto nde ha yetti hande o somin jii hono ni emin beltoro hen no fewi ha wona seeɗa eyyi mi wona jumnotoɗo e haala he kono ɓuuri hen weldemi hen foof ko ɓesguji tokosi garde ƴettidde golle ɗe e juuɗe mawɓe ɓe e so tawi aɗa waɗa hunde guila an ka suka ha yetti cagatagal ma ha yetti a fuɗɗima natalde maggo ha yittaniraɓe ma ene gaari e hunde he ahan kadi a foti yettude hen Allah kadi e andude kadi fandare ma woni koye yettade ko ɗum tan woni komin mbawi haalde hen ko heddi ko kadi min totta mawɗo kasen Allah jarama on jarama. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Caggal ne jettuɗen Allah julɗen e nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ko wiide bandiraɓe ɓe bisimilla mabɓe e leegal ngal bisimilla mabɓe e leyɗe ɗe kala balni bisimilla mabɓe e wuro ngo ala kulli halin oɗo kikiɗe ko kikiɗe belɗo en holko kikiɗo weliri en ko dewal Allah ko jangde wiya eɗen gandi kala hunde ko e gandal heɓoto kadi kala ko heeɓi e gandal ɗum koko naftorte sabu so tawi neɗɗo o ala gandal o heɓata o anda no rewrata Allah subhanahu wa ta'ala balni kadi ni so mankirama gandal ene manka e makko hay wawde andude holno wondirta e yimɓe hono makko en ndeke noon hunde fof koye gandal ngal heɓoto ɗum noon jangoɓe ɓe e jangguinoɓe ɓe e janganteɓe ɓe fof ko ma tinno ballodira e muñal ma tinno ballodira e kala ko fota wallodirede e jangde nde beele gandal ngal ne heeɓe holko ɓuuri welde Madina Gounass ane andira l'islam ene andira sunna nelaɗo sallallahu alaihi wasallam ne andira lawol tijaniya so ɗum ɓenni Madina Gounass ene andira pular bal ni yehino saaha ha pular o ɗeɓi wade no ɗanoto ni so en teskima e ɗiɗo duuɓi pular o artiri ko artirde haqqillaji ɗi e diine o jangoɓe ɓe koɓe janginta ko e pular o ko watta ko jangueteno e l'islam ko ndeke noon en gandi pular o artiriɗo e Madina Gounass doole ɗe ganduɗa ko ɗen l'islam sohli e ɓesguji mumen ɗum noon jangoɓe ɓe yo Allah walluɓe no eɓe jangira rokkaɓe gandal fahamu ngal ganduɗa eɓe naftoro janguinoɓe ɓe ne yo Allah rokku ɗumen no ina janginira e muñal mumen koko maɓe muña noon yo Allah rokkuɓe muñal e yaajede nde ɓe mbawa muñirde e muñande ko ayneteɓe ɓe nde wonno gaynako so heñima tan ma won ɗi o jofnani. Assalamu aleykum wa rahmatullahi legal ngal fof noon ne wiya on bisimilla. Mbiɗa salmina ɗum inde taw kadi ene wondi e mbaɗ yettode ɗo salminte e welto weyto ɗo ko ɗo min dicci koppi min berti juuɗe min ñaagui on duwaw kadi min nirdu duwaw kala saaha caggal de min jetti Allah e nelaɗo muɗum min calmini jinnaɓe meɗen jooɗiɓe ɗo ɓe sanno ko sago haadi ɓe kaali en mbawa townude sawtoji men e dow sawtoji mabɓe kono la budda koma haale hayso dabɓo nafowo ko wasiyade tan bandiraɓe yoɓe tinno no feewi e nder yoɓe tinno no feewi wiya ko nafoore jangde noon ene soomi e nder muɗum ko heewi nde wonno wadde kanko Dia Daouda Sady Samba Daouda o waɗi yimre wiyetede nafoore jangde o wi mbimi ko hol nafoore jangde ina mawnina ina ɓamta jangde ina sinka ina ŋarɗina jangde ene lollina ina yonna jangde ene weemna gurdam neɗɗo o saabu hakkille nandi koye reedu so tawi hay hunde natani mum tan jomum hooƴete
hoorene so tawi hay huri natani mum jomum ɗankiɗat ŋakkat ko jangde lowata kisum e ngandi neɗɗo o ha o watta yiide ko heddiɓe jiyata sabu omo wawi koɓe mbawa omo andi koɓe ganda omo woni koɓe gonani neɗɗo so o jangi o dañat ko o nawi jeere o daña ko o wosti gandal ñametake yaretake wostete gandal ko ma woste wonta ngalu wonta laamu wonta neema ko ɗum gandal nafata ndeɗo yimre arti ko hirjinde mboɗo wasi o dendagal ɗa janggowo ɗemgal ngal e paaɗen joni koye bundi reftoɓe mboɗo wasiyoɓe yoɓe tinno koɓe defto ko ɓe mbasa heñade hen ɓe jaara seesa beele koɓe deftoto ko wawa nanede wawa kadi famede ɗum ko wasiyam e mabɓe yoɓe tinno no fewi neɗɗo wawi ko foof yo yaaru hen seesa nde wonno ko haalate hen ko famate hen ko ɗum woni ko yimɓe jooɗaniɗo ko famamo yo yimɓe cohli kala garɗo reftade yo yaaru seesa wasa heñade refto ko ha sella yimɓeɓe mbawa heɗorade noppi mumen mbawa nawtude ko selli wiide tan bandiraɓe fof min calmini min juurima min beltima no fewi machallah en mbiya tan yo Allah hokku en tawtorede ɗiɗo ñalawmaji nde wonno ɗiɗo ñalawmaji ko ñalawmaji ɓeydare ko ñalawmaji barkinde ɗi Allah barkini ɗum noon en ñaagui Allah subhanahu wa taala yo Allah heddu ɗiɗo ñalawmaji e nder meɗen ɓooyen tawtorede ɗiɗo ñalawmaji enen e dendagal ɓiɓɓe julɓe kala Allah junna balɗe jinnaɓeɓe ha juuta wadde hen cellal saabu barke Allah e nelaɗo mum salah sallam ko musidɗo mon Siraji Kane min calmini bandiraɓe fof min beltima kadi arde e oɗo te ñalawma hawrude e ɗeɗo te golle pattam lamiji en jetti Allah dokkuɗo en hawrude ɗeɗo golle mana yowgol taw sababu o ko julde taske eɗen ñaago Allah ko janggaɗo ko yo Allah wat hen barke e inde fedde andu diine ma eɗen jetta hoorejo goomu jangde musidɗo men Amadou Tidiane Kassé e dendagal gollodiɓe mum eɗen jetta wallidɓe ndeɗo jangde woni fondation Ceerno Wolle e gardugol Alaji Abou Ndiaye e wallidiɓe mum wawɓe dusde en ha keɓɗen ko en meeɗani hebde walla ko en gowani hebde e sifa jangde ɗem ɗe gendije ɗo e Medde Gounass taw koto mabɓe ɗo fuɗɗi eɗen ñaago Allah yo Allah rokku wune e jangguinoɓe ɓe kono kadi kamɓe watɓe hen jawdi ɓe nde Allah rokkata wune en junnota ko ɗo ko wasiya men tan fewde e janggoɓe ɓe ha e jangguinoɓe ɓe ne ɓeydaten hen tinnade saabu watɓe hen jawdi ɓe walla watɓe hen miijoji ɓe fandare mabɓe tan ko yo en dañ hen wune dañen hen jencuɗi woni résultat labtuɗo eɗen jetta Allah noon fodde ko puɗɗen yiide ko so tawi ɗum ɗo jokki ene wawi mbiyen ma en mbaw hebde hay sen keɓani temedere kono ma en keɓ kam ko ganduɗa en gowani hebde en jettiɓe en haralleɓe jangguinoɓe waɗɓe fayidagal e doole e katantagal ha mbawi rokkude ndiɗo te jencuɗi e nder ɗiɗo lebbi ɗiɗi wasiya menen tan ko kamɓe janggoɓe ɓe mbasa jagguirde ɗum caahan ɓe mbasa jagguirde ɗum samakala walla yaade ustoyde temps ɓe ganda ko golle mawɗe natana kadi ko jangguete ko diine Allah subhanahu wa taala ko hunde nde ganduɗa goto men foof ene foti andude ɗum ene foti wawde ɗum naam wawde huñade nde wawde rungade nde wawde rende nde foof ko hunde wande fayida kono wawde famde manaji ɗi e masalaji ɗi tawa kala hen guel heptima aɗa wawi safrande hoorema ɗum cikkata ɓuuri himmude janggen kuñoɗen ɗum ndenen ɗum e koye men kono kadi paamen masala hen foof holko waɗata hol hen ko ñawata e hol hen ko firtata tawa hen kala hen keptiguel ma ala kaɗa namdoyo goɗɗo a ñawanat ɗum e hoorema walla so tawi bande namdimama aɗa wawi faman ɗum hoorema paccirana ɗum ko ɗum woni fayida jangde nde tawa tan wona jangguiren ɗum huñade wawde reftude hen terere tawa ene regui ene nanni kono tawa sa ruttama e nder hen namditede hol masala mo jangguɗa holko firti holko yahata waɗa teppo ɗum ne kadi e karallagal jangguinoɓe eɗen jogui jikke moƴƴo to Allah so tawi enen janggoɓe en pelliti rokku ɗum haqqe mum kamɓe ɓe dokku on haqqe mon ɗum noon ko wasiya tan yen ɓeydo tinnade e ñagade Allah ñagade kadi goomu jangde ardiɓe musidɗo men Amadou Tidiane Kassé duuɗe sappo nde wontata nogas wonta capantati tawa hunde nde foof ɗo tolniɗa fo aɗa wawi janggude nde jaltuɗa galle ma fo aɗa wawi janggude nde jaltuɗa leegal ma fo aɗa wawi janggude beele jangde duumo saro e nder wuuro he ɗum woni faaro men enen foof andinde en ko woni caggal wuuro ngo ko ñemtinta ko enen ɓe jii ɓe jooɗa
haa ɓe mbatti ñemtinde en ɗum noon yoɓe ɓooy tan ñemtinde en taw wona eɓe ñemtina ɓe kepto en so sago men e kala hitande e kala saaha e kala fannu nde wonno Madina Gounass Allah waɗi ɗum ko wuro ñemtintego e kala fannu taw soɓe ngari ɓe ñemtina ɗen nde Allah waɗante en ɗum en jetti dendagal jangguinoɓe en jetti dendagal janggoɓe en jetti dendagal jaydiyankoɓe arɓe ɗe en mbiya assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh e baw jiɗo waɗa kono kadi baɗo laato luɓorɗen kisal jaame cellal en jetti jomiraɗe joom baɗe bawɗe gueno tagɗo leydi duule weeyo kaaƴe kammuji weyni weeyo e bertindi tagɗo kode koyle kolongal e korɓale wurni guerle ceeɗe nder sangre ɗum mumunteje Allah guure e yurmede en jetti gueno tagguɗo fajiri fuɗni nangue yorni kaaƴe feri maaje en jetti Allah e dendagal jettoɗe no mbiyata ni jettude Allah ha yetti Allah to yettata Allah to yettanen toon Allah woni en jetti Allah jettude Allah ha yetti Allah to yettata Allah to yettani en toon Allah walla ñaggoɗen jomiraɗe joom baɗe baw to yettata hoore makko yettode ten mbawa yettade yettudemo to nde o yettanten toon hoore makko yettode nde o yettuno hoore makko gila ko yettaki yettudemo to en dendi jettimo e dendagal jettoɗe en juule annabi makko bojjo Aminata e Abdoullahi Kodda annabaɓe Kodda ɓurnaɗo windere en jetti nene baba saabiɓe peñgol men caggal mumen en jetti kadi sernaɓe men halifaɓe men andinɓe diina mumco ko pulague kuuɓal funnague hirnague rewo worgo sahel balil en ndiwni calminaɗi ɗi e hooreɓe golle ɗe Amadou Tidiane Kassé en e sehli men guiɗo men ceerno Amadou Bayli Sy lamɗam leñol goto e hattanteɓe leñol waddaɓe golle mari balle wiɓe so gurdam alda e golle ko maydelelo ɓuuri ɗum e mbiya yalla junno gurnameje wondude e cellal en jurima ceerno men kono kadi ballidiɗo men ceerno Mamoudou Dialaldine e bandiraɓe leñol ngol foof mataw jonde nde juuti kadi eɗen gandi ko rewɓe gondaɗo e golle ɗe kadi no mbayatani eɗen jiiɗaɓe gaccete guila law ɗum waɗi en calmini tan bandiraɓe foof en mbawata wadde yewtere garten tan koye konngol pulaar gotol wi tawde ko julde ɓe mbi haaliyankoɓe mbi yo Allah suuri en ko duwaw kono seɗen kolta ñooten jottiɗo Allah jarama on jarama ay bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe caggal yettude Allah e julde nulaɗo makko Mouhamadou sallllahu alayhi wa sallam e nde jetti ceerno men Cheikhna Ahmadou Tidiane radiallahu taala anhu kono en jetti kadi seerɓe meɗen ɓe ganduɗa ɓe kamɓe gardi en to banggue diine l'islam en jetti dendagal hande ɓeɗo sagataɓe worɓe taw kadi ko sembulimɓe hatanteɓe leñol ngol gari ɗo hande gam rentude e ɗeɗo duuɗe ɗe ganduɗa hoorema rentinde ɗumen gam yowde ko wiyete ko yowre wadde en jettiɓe kamɓe dendagal goomu jangde e kuuɓal dendagal jangguinoɓe foof e kuuɓal kamɓe kala ɓe jettama ko noon ne jettirten ɓe ganduɗa ɓe ko ardiɓe golle ɓe woni mo ganduɗa ko ceerno Amadou Tidiane Kassé gardiɗo goomu jangde ɗo e nder wuuro men Madina Gounass ko noon ne jettirten o mo ganduɗa kañum woni Sada Amadou Bayli Sy gardiɗo toon to Ɓundu ha to Lowre ha toon to Fouta e Kumbaru kanko ardiɗe ɗen duuɗe kanko no Allah jarama o jarama en jetti ɓen mawɓe ɓe ganduɗa ɓe kadi eɗen joddimu en nder ndeɗo jonde taw kadi ko ɗo e nder leggal meɗen hono Nere kamɓe kadi ɓe jarama no fewi ɓe jaafo en sababude guila waktu o dotta ha ɗo ɗo jaraten eɓe jooɗi eɓe keeɗi en eɓe ketti en ha nirtani en ɓe jarama yo Allah sellin dole kadi ɗe duwonoɓe yo Allah junno gurdam ɓednaɓe cellal ko noon jettirten dendagal ɓen ɓe ganduɗa ɓe ko jangguinoɓe wonɓe e nder goomu jangde so tawi en limti jumen mbiyanɓe kamɓe kala ɓe jettama e kuuɓal kono noon kadi min jetta onon ɓe ganduɗa ɓe hande o haralde ummide gam momtude huma binnagal e nder wuuro men Madina Gounass ha e ko taari ɗum ɗen duuɗe dentude ɗo en harsino tawino e mbawa wiide duuɗe ɗe ko naggam walla naggam so tawi e limi jumen wadde mbiyen kamɓe foof e kuuɓal ɓe gaari e ɓen ɗo onon noon janggoɓe ɓe emin mbiya on yon tinno ko wasiya amen faade moɗon sababude wiyama gandal ko famɗa suura heewa lammina wadde hande o so tawi en gaari ɗo en kolliri hunde seeɗa e nder gandal wadde mbiyen ko heewi ko fayida o nana yesso meɗen non gandal heppantake haɓantake te heñantake min mbiya on tan ko ɓeydude tinnade ɓeydude sembude saabu so tawi wiyama hande huma binnagal wonno ko neɗɗo tawata ko hocci bagage makko o rendini sac makko kono mona dari dow godron gam yaltude wuuro ngo walla ne yaltude commune o ɗum noon ko Allah
e nulaaɗo muɗum e dowuji seeremɓe meɗen kono kadi e darde ɓe no ɓe ganduɗa ɓe hannde sagataɓe dariɓe ene jangguina ene ndiya human binnagal e nder nokku o ɓe jarama no feewi kono noonne kadi e jettirten ɓe ganduɗa ɓe kadi ko hatanteɓe taw ko joom ngaaluji en ittuɓe ngaaluji men mbaɗi hen beela jo jangde men nde ene yaara yeeso ko wayno mo ganduɗa hoorema Mawdo Abdoulaye Walle Ndiaye mo ganduɗa waɗi hen fayidagal ha hande o jangde nde kadi fuɗɗitima no yaaruno adani kadi ene wawi kadi Allah e wonde moƴƴo ma ɓuuro ɗon kono noonne kay mo ganduɗa kadi o rewni ɗum koye juuɗe mo ganduɗa ko directeur général Elhadji Abou Ndiaye mo ganduɗa kañumne koye darde muɗum guila hanki wonno ha hande wadde so tawi ɗum tawti ɗum hen mbiyen ɗum bettani en wadde mbiyen yo jaam yaaru yeeso kono noon jettirten dendagal helifaɓe meɗen e ko wayno ceerno men ceerno Mahamadou Dialaloudine Ba e haysino tawi ni woni o tawaka ɗo e jonde nde kono en tawnimo ɗo hande sababu nde e kankone ko kanko ardi e dendagal woni ko wiyete ko to banggue gandal ha tengti noon e ɗeɗo defte ɗe ganduɗa ɗi o fuli ɗum o facciri ɗum to banggue e hono pular ko wayno deftere arisala ko wayno andu diine ma e defte goɗɗe e ko nandi hen wadde mbiyen no ceerno wino ni emo jogui ko jangate kadi omo jogui janggoɓe wadde sikki ala mbiyen tan ko enen ko ɓeyɗoɗen sembude ɓeyɗen tinnade e ko gonɗen koye dow mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe ko haalte ko ne heewi kono noon haaloɓe kadi ne keewi Allah jarama on jarama min jooɗo ha lawol ngol sahore welade Allah rahmatullahi taala wa barakatuhu min calmini bandiraɓe foof e kuuɓal min jurmama min ñaguimaɓe duwaw min neldiɓe kadi duwaw e alhamdoulillahi rabbil alamin ko yettere Allah e ko haaɗo ko ene yona no feewi kono noon e ma naten hen seeɗa e yidde kadi addude enen e jubande men ko faate e dole men to satu wooda kadi ko jewtanden hen e bandiraɓe seeɗa yam ko adi foof min gartami tan e alhaali jangde pular walla ni jangde kala wawde wonde so tawi woni aɗa waɗa hunde aɗa golla hunde ƴeew alɗinɗi ɗum ƴeewa kadi naftinde ɗum e jangde ma naftine heewi e to meɗen jomum jangga kala ko wawi wonde soko jangde pular soko jangde alqurana soko jangde français jangde wawi wonde foof walla soko jangde meccal jomum jangga ha anda tan joƴƴina ɗon wone dartude banggue goɗɗe ene moƴƴi noon ko jomumen janggata ko so tawi enen ɗo hande janggueten ko pular e nder pular mo janggueten o ene moƴƴi cakkanen ɗum peeje taw hay sinno ko keesuji mbatten taw kala yontere foof eɗen daɗɗa hunde seeɗa seeɗa so tawi en janggui ha en keeɓi gandal ngal taw kadi eɗen jogo kadi jencuudi ndi ganduɗa eɗen mbawa naftinde gandal ngal taw eɗen golloro ɗum eɗen nafta hen eɗen jeeya hen koye meɗen saabu heewi wiyama sa wi ko janggata tan mbiya yimɓe mbi ko sa wi pular tan yimɓe mbi e pular hokka nafara pular hokka nafara noon firti ko ene jangge kono so jomum janggi ha andi tan ala ɗo fawi ala ɗo fawi woodi tan ko accude yaaha lawol muɗum yaaha rutto e gueɗe goɗɗe e ngal ɗon jaɓɓal noon eɗen pooti hankkadin immade e ngal ɗon jaɓɓal ƴewenen ɗum feere pular o so tawi o janggama ha o andama o wawama taw janggoɓe ene jeeya hen koye mum ɗum ɓeydo ɓamtude pular o janggo jaam so tawi a wiyama holɗum janggata sa wi pular jomum o wawa yonnude ko janggata ko e bandiraɓe jaafo no fewi ɗum tan jinno wasede seede so ɗum ɓenni kadi mi waɗani hen yimre seede yimre ceerno Dialaloudine Ba nde o waɗi e kala saabu min komi perɗo te perɗo mo wana penɗo mo ostimi komi pelɗo mino mi jaccani komino woni dayɗo addimi komi payɗo mi andi komi mayɗo so tawde mi tubani min kodi koye ladde min ganda badde koɗo de sari dadde to humpito weɓani min ganda sunna ko falla mbiɗe dunna ndekete yo mbiɗe sunna horammi tintani
mbiyata yeɗo endam mbiyeti kana bandam mbiyalaraɓine nam aynim semi meɗani elle komi ngari meccundi yaari andi moni ndari a candu hisani koni de min bano ko ɓolduɓe min jano ko ɗo de min bano to jituɗo jumani oɗon julde e dental oɗon nawde e ɓamdal oɗon kalde e gandal ɗo majjuɗo wemani to cukalon enen janga to samtarɓe enen jonga to bonnoɓe enen jenga e angude cuusani to yimɓe fo ngari dendi to gonga dari fondi a yita en pundi ɗo nunduɗo tampani to galle ho a fecca ɗo jillodiral ɗacca ɗo ñayde hurum bacca ɗo ndinamo tunwani ɗo worɓe fo dañi cuuri ɗo rewɓe cuuri muuri mo jiiɗa ene wuuri ko ɓemɗomo femani madina gunas ganden ko gonden e mum jangen e laabi ɓural jaggen ɗo ceernomo fumtani yo en jeɗongo fergo to allah wata en peego ko ina yaltina hoogo yiɗaɓe ɓe mbaylani amin amin ya rabbal alamin. eyyi ko noon tigui ko adi fof ko en jetti allah mo ala to ala ala ko ala ko ala ala ko ala ko ala to ala ala ko kanko timmi fof ko kanko jiimi ala ko woɗɗi wirnimbo ala ko famde suudimbo en jettimbo e dendalngal tan jettode en jetti gueno saguinke baɗowo sago mum mo sagoji fof gone e sago mum saguinke baɗowo sago mum e dow tago mum mo sagoji tagoje fof gone e sago mum so tagore waɗi sago mum koye muyande saguinke gueno takɗo ɗum saguinke mo saɗɗaka ala ko saɗi ɗum saguinke timmuɗo takɗo tago tagui tago tagani tago tagui timmini tago tagui aade rokki ɗum hakkille ɗemgal ko mardi tago tagui tago tagani tago tagui tago e nder tago tagui tago daknani tago tagui tago tagoje guure e tagoje e yamirore saguinke gueno takɗo tago wadde en jettimbo e dendalngal tan jettoɗe tan jettoɗe eɗen gara nde yimmere nde wiyata mi yetti Allah o mi yetti Allah mo ala ko ala mi juule e nelaɗo mbo hono mun ala e ceerno Tijjane mo julɓe beela ba gurdam ma nafti julɓe e binde kala fulɓe mala jetti Allah en dañi ballo Allah e jalali dine lana malal gurdam ma ko ɓural ka gata mare malal a naftini cellal o keɓal dine pular waɗi tabal nde dunuli majjere lewa sunna sigga seɗa dine sinka suɗa qur'ana janga fira pular tongta towa ɓamtare maggal duwa tufere mawde fawa gande janga pira pular labɗo waɗa ceerno mawɗo heɗa pittali tama kama belaɗe goofi kada jamiroje Allah neha jillo ngara jiya pera ngara koɗa feramɓe diine Allah e yurmede Allah ballo ñana darga dari janggo on jiyat jaati Allah ngal ɓulal ko enen jeeɗa kodi ko enen mala mi torima Allah ballo jen guure diine Allah yo yurmo ñalngu darga yo yaafu goofi Allah sabu ɓural ɓurɗo binde yimɓe e ceerno Abou Mamadou Ba jabwal pular e sawtu Alassane Samba Sombo duwal gaynako e balla jibba on jarama iraɓe musidɓe tedduɓe salminimon moni kala indi mum e yettode mum mi ɗaɓɓu yaafu e tumon e yettumi konngol e gueje mon on noon nder sernaɓe ɓolɓe goni ɗo ko wasiyade enen janggoɓe tan e ɓeydo tinnade no moƴƴi ballodiren e koye men ɗoftoɗen sernaɓe jangguinoɓe men ɓe berma en dañ ko dañete hen ko tinnoɗen e needi hen no feewi saabu mbi needi sodata kono so wondama ina sooda kala hunde ne heeɗito haala eto golle Allah newnanma kala ko jiɗɗa wadde nde holli men needi woni foof sen tinnima ma en dañ ko foti dañede hen ko almudel moon Alhuseyni Moussa Ba dural caafal e ballal ceerno Siraji Ly mi inno reftanade men ɗo l'islam diina l'islam doste l'islam diina l'islam doste l'islam ko ɗoftade terde eto konngol eto golle doste mum ko joyi goo seedade deweteɗo ala so wona Allah tan goto e wonde Mouhammadou ko maccuɗo makko ko nelaɗo makko ɗiɗi toppitade julde tati horde lewru korka nayi tottude askal joyi hajjoyde suudu kaaba wonande kattan tesko adi fof waɗɗade e neɗɗo nde o hillifa
ko andude Allah e nelaɗo mum Allah noon andirte ko e sifaji walla maare ɗe o waɗi ɗe rewi hen ko andude no moƴƴinirta farillaji ɗi Allah fawi e dow makko ɗi woni julde koarka asakal hajju e ko nandi hen ɗum ɗo ina waɗɗi e kala kellifaɗo andude ɗum e gollude ɗum sarɗi somo wondi e hakkille maala kelle fuya ko wattude maniyade e fudde leeɓi wofde malla mbiyen leeɓi la suuddu e hebde duuɓi 17 walla wattude fiilade ma ƴettude reedu leegade kala hengel jomum dañi helli faam assalamu jaram